خير لله سيك الصريف روحاني وبفيد سيد برهام خير لله سيك الصريف روحاني وبفيد سيد برهام وبفيد سيخ تجاني برسول الله الله Gongoji ladde nannami kompami noro coynimi Sekhal Sarifu kolimi ɗon jimi noro rahman ko e wurde Allah jimaami jone mami min ko an jimmi jom nuru Allah faynaaki Sekhal Sarifu kolim ebe kaali kewɗi ñimnaaka way fooli hanɓe jananaaka ɓeɗe kumpe ma e kabaruji rottiɓe be ko waali so a wallotigami jooji ina woodi hunde wirninde ya ɗaɓɓu Allah wara jooɗo yontiga jiiɗe Allah Umpaka Allah lamdaaki ɗaɓɓani Allah tefani hayyadu maɗa fewani haalaji maɗa jottaki kaccaji ma e ñallo wattuji Allah fow jawti wata wattu wurde ma meere seftorsi jango daroyama an gorko etto wajuji woni jennonoɓe waliyaɓe woni jennogol rasulallah woni jennogol nabiyallah hakkille maɗa jiɓima ha feere maɗa majjina mawnintinare folima ha wurde maɗa yerbina arsil wasila matuba jalta e sikke seyɗane wara ɗofto laabi seyɗane gomɗinga Allah gora si a felliri kagar salma mi daranima wallugol maɗa ede yurme ma e kabaruji sabu jande maɗa ina to ɓe abi ko seydi barhama ɓe be ko seekhu tijjani ɓe abi rasulillahi bal anta sirru mawjud hakkille am o joɗaki sabu kumpa maɗa sirruji la kullu qawli ngalani bal anta sirru Ya Allah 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 Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Ya Allah abala qalbu illa an yakuna mutayyama ya Allah ya Allah abala qalbu illa an yakuna mutayyama ya Allah ya in jawu hali falqara min bi nabiyyi muhayyama Allah abitu bilailiti misharana munsida kinu jawu li zikirin lezi qadata bada anwa maqtama Cerana usajilu fil hurqa layli wajirati Ceno jawu ni ya mon wajabni kal mazani bi maqrama Cerno ulafsi mudurralafsi fi zikri wasfi Cerno jawu wa asin bi wasil bari durral munazzama
لا محمد مفتاح الفتوحات سيدي يا الله وخاتم سلك الروح للقدم المقدمة الله يا الله يا الله يا الله يا الله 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 الله ya assalamu alaikum musidɓe fulɓe mi salmini on fulɓe tv hande kadi meɗen arani on ɗo ka doriri yiltodirgol yewtirgol e jama on Allah waɗi noon min hawrodiri ɗo e ɓuural sabu sa yi mi wi ɓuural ɗum ɗon ko fi dina sabu ko ɗum ɗon adi ko ɗum ɗon sakkitoto kono mi watta hay hunde sina mi acca tun ɓe mi tawi ɗo ɓen moko ɓaɓe diineyankoɓe ɓen ɓe hiwro ndira e mon ɓe yeeto on ko honɗum woni hoore lawol kamen tawi ɓe ɗo ko Saare Alpha wa sallallahu ala nabiyina mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah ma dama mulku lillah alhamdulillah ma dama abdulillah caggal en jetti Allah e nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam weliye Allah e jaam Allah e dokke Allah e ndenka Allah yo Allah waɗu nde men jonde ɗo Saare Alpha ɗo alhamdulillah rabbil alamin hande ko addi men ɗo mi rokkano ɗo almuɓe ɓiɓɓe Saare Alpha naɓe ɗum woni Moussa Cissé ko ɓiɓɓe mumen yomi jangguinoɓe Qur'an to amen to alhamdulillah rabbil alamin Allah waɗi ɓe jippini Qur'an mi artiriɓe ha ɓe du'ane ko ɓe ɗaɓɓoyno ko Allah okkiɓe ɗum alhamdulillah rabbil alamin ɗum addi hande noon men kawriti ɗo e radio e télé fulagu ɗum woni fulɓe aduna ɓe ha ɗo ɓe kaaɗoy ko radio maɓɓe ko télé maɓɓe ɓe gari men noon ɗo juurade ɓe gari humpitade kadi ko addi men hande e saare he eyyi min mbiyetemi ko Chérif Oumar Haydara ɓuurami andirede ko Chérif Babagal Haydara kono noon kam ko momi jimara Sandin Kunda to eyyi kono noon Allah joɗɗino e arkise o Casamance saare wiyetede Kunkanne miɗo jooɗi toon hande min e ɓeygure am nene am noon e miñiɗaɓe foof nan jimara ga eyyi Chérif Alassane nan ɗo ko miñiɗawo am kanko mo wondito e nene am e miñiɗaɓe am heddiɓe ko ɗum wonno hande koyngal amen ɗo ara men gartide almuɓeɓe min du'anoɓe ko rewi Allah jokki en ɗam nde wonno Allah tagiri en tan ko ha ndewen mo a wawa rewde Allah a anda Allah a heɓani Qur'an te ɗum idi ko ɗum sakitto Allah wi en wa ma khalaqtul insa wal jinni illa liyabuduni mi tagani yimɓe e jinneji sowona ko ndewa kam dewal wawata ha sellude gandal Allah gandal wawata ha sellude kala dewal Allah ɗum noon min jetti Allah e nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam min jetti Samba Diawo e kala ɓe o yadata hande min jetti on min jetti kadi nene amen gonduɗo e radio télé fulagu o min calmini on min torimama on duwa minen duwano on nde Allah waddanta en jaam yo Allah suuru yo Allah udiɗi yo Allah ɓeydu darde nde ino selli han fulɓe jetti Allah fulɓe jibini sirifaɓe tanni sirifaɓe fulɓe jibini waliyaɓe jibini kadi jomaɓe gande Qur'an jibini jomaɓe gande anglais jibini jomaɓe jawdi jibini lamɓe fulɓe jetti Allah yo Allah ɓeydu noon kawral ngal Allah tabitina kawral fulagu ngal ko suuɗi e ko feeñi kala ko tardinta en e kawral meɗen yo Allah dandu en ɗum min ardu ɗo e miñiraɓe e baɗiraɓe am ceerno Amadillah Diawo e ceerno Saydou Kande e ceerno Ibrahima Balde e ceerno Boubacar Kande min ardu ɗo e ceerno Saïdou Gano e Chérif Alassane machallah almuɓe kam ɗi gari machallah min calmini on min ardi ɗo e neneji am dayiraji kam ɗi gari ɗo tabarikallah ɓiɓɓe fulɓe tan min gardi ɗo assalamu aleykum tullah ko gonga beyti ɗin weeli nande kono noon gonga ko wi ɗon kon pullo ko ɗum ɗo andira si paykun harino naade fuɗɗo allural janngugol alqurana ko alluje waɗete yimɓe nodde du'onire on tigi kadi janggi ha ɗiggini ko sifa ɗum ɗo minen mbiɗen andi lawol amen ngol ɗo base weeli eyyi joni noon mbiɗen faala tun arɓe ɓen ɓe yano ɗon jannuɓe ɓe artirɗon ɓen yo goto e mabɓe jangga en ɗon seeɗa rek si continue yewtereji ɗin bismillahi minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. nenejo fof ko ɗum ɗo yeloto Allah waɗu barke tabintina gandal ngal ka hoorema onon jannuɓe ɓe ɓen kadi Allah okkoron baraji ɗi ɓa ko onon woli ɗum koya andu andina ko ɗum ɗo woni nafoora joni noon ɓawiɗo yaade woɓɓe kadi min acca tu woɗa koɓe ɓeyditi e yewtere nden. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله باو en jetti Allah en juuli annabi sallallahu alaihi wasallam eɗen jetta Allah peemtinɗo en e peewal muɗum e artirde deftere Allah teddunde nde alluwal Allah teddungal ngal e saari alpha hande eɗen jetta Allah kadi e shirifajo men tedduɗo o nde wonno neɗɗo a heɓta gurdam ko ɓuri moƴƴude alqur'anul karim a heɓta golle ɓurɗe moƴƴude alqur'anul karim jemma he ñalowma aɗa liggano alqur'an jemma he ñalowma aɗa wuuri he alqur'an nde wonno annabi sallah sallam wi khayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu annabi wi yimɓe fof si ndendi ɓurɗo moƴƴude he maɓɓe ko jannguɗo qur'ana ɓaawo ɗum kadi mbo janngini alqur'an ɗum no e jetti Allah e gandi shirifajo o mbo haɗani he jande ran mbo jangi ha pari refti mon jangina e jii hande mbo artiri alluwal alqur'an ɗo saari alpha ɗum noon saari alpha yoɓe jettu Allah yoɓe beltano Allah yoɓe beltano nelaɗo Allah ɓe beltano shirifajo o e dow arsike mbo Allah arsikiniɓe ha ɓe gartiri alqur'an o hande saaɓe gandi teddude alqur'an nela Allah wi en wonde suka si ina jangine alqur'an ñande kala mbo toɓɓana ba nena makko yaafama bam makko yaafama ceerno makko yaafama kanko suka o mbo yaafama te goto fof he ɓeɗo Allah ina suɓa 90 e leñol ɓeɗo nayo ha laaɓiɗoɓe Allah yaafoɓe saabu alqur'an o si ɗum yawri ñande kala mbo joofini hono alpha artiri hande saari alpha Allah ina ɗowrina on guluje 70 malaikoji ha ɓe jettoɗo galle ɗo mbaddon he maɓɓe du'a o ɗum noon deke kala tawaɗo nde ɗo jonde hande wi alhamdulillahi rabbil alamin ɗum noon en calmini saare alpha naaɓe en juurimamaɓe en torima Allah moƴƴere nde ko geɓɓuɗen ko ya Allah yettin ɗum en juurima shirifajo o en calmini kadi seremɓe ko Allah wattidimbo e arde saare alpha hande hono ceerno Ibrahima e ceerno Mouhammad Saidou e ceerno Boubacar Kande e dendagal seremɓe ɓe ganduɗa ɓe ɗowri shirifajo o e ɗaɓɓude baraji dental hande ngal allahumma salli ala rasulillah. ɗum ɗon ngol ko yimɓe acciti sabu si tawi no ko école anglais on tigi waɗi graduate haray ɓe waɗa patiji ɓe waɗa ko woni o ko yettude Allah si tawi ɓeɗo kadi ɓe jaɓɓori suka maɓɓe on ngal gandal ngal o ardi defugol ñameteji weltodirana do'odirana Allah ɓeydu ɗum ɗo e nder saare alpha ɓeyda ɗum e nder Gambia e nder aduna on fof sabu ko ɗum ɗon woni ko yimɓe ɓen yeloto leydi ndi ala diina fof a tawe ko toon probléme ji ɓuuri ɗuɗude ka diina on ɗuuɗi wo sabu gonga ko wiiɗa kon ɗoya rewde Allah ko ya andumo honno noon andirtamo ko ya janggo Allah ɓeydu jaam ha joni seɗen heeɓi mo ɓeyde faalaɗo ɓeydude ɗon seeɗa kadi tan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لقد كان في يوسف وإخوته آية للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف واذرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم فتكون من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعد السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناسهون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون صدق الله العظيم ni so waɗi jonne saare alpha naɓe kamɓe de ɓe holla weltare maɓɓe alhamdulillahi caggal en jetti Allah en juuli hen laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jaam Allah welo e Allah e kisal yañgal yo Allah waɗa no hande oɗo ñalowma ha janggo e Sarifa o ari ran ko sababu ceedore mboro ɓandu kono du'a o mbo waɗino du'a o adide en jiide mo heɓɓandu sabu na neɗɗo so wi yahi ha ɗaɓɓoyi hunde heeɓi addi holli jinnaɓe mum heeɓi du'a ha ɗon haaɗi heddi noon moƴƴere ala ɗo danti ɗo ɗaɓɓereɗo teppere hande Sarifa o ko du'anade gambi du'anade ɓarol gambi du'anade dennagal fittanu wurndu hayle ɓe gala e peewal ɓe fof mbo du'ano ɗum nde Allah wattara ɓe e peewal sabu na Allah wi tagi kombo tagi ko fof mbo ɓuuri okkude teddungal ko neɗɗo par ce que mbo ko neɗɗo mbo tagi mbo waɗani ɗum nemaji kewɗi nemaji ɗi kontara ko nde mbo tagi neɗɗo mbo anninanmani an mbo waɗima neɗɗo mbo yo mbo waɗanma guire mbo waɗanima haala mbo waɗanma jiiɗe mbo waɗma wawde no mbawa humtirde haaju hakkude maɗa e komo yamirma hakkude maɗa e tagore nde mbo wurdindini maɗo o less o aduna ɗum noon ɓay en gandi ɗum hande ko nden ɗum moƴƴere Sarifa o ari en hollude nden ɗon moƴƴere Sarifa o ari en yettinande kala fittanu garduɗo norade miɗen mbiya ɗum yo Allah okku ɗum moƴƴere nde ardi ɗo nde e téléfulagu hande on kawri ko teddi tawi woni moƴƴere wawere no yiyede mana no neɗɗo ɗaɓɓirta hunde ha waɗa ɗum e jiifani on gandano on kawri eko moƴƴi ɗum noon yo Allah ɓoydu on hawrindinde eko moƴƴi yo Allah reen on yo Allah waɗan on jaam ko ɗum wonnor komi yettina e konngol alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin eyi enen kay ɓurnoɗo hande ko Sarifajo o somo yettinino rek ɗon haaɗino kono noon ɓe mbi salade konngol teddugol ko wayde teddude jabde konngol teddugol ko teddugal addanta neɗɗo ɗum noon en ñaaguima Allah he nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane he waliyaɓe Allah he waliyaɓe jooɗiɓe ɗo ɓe radio fulagu télé fulagu mi ñaaguima onon on zati e koye mon yo Allah ɓamtu on to dow Allah humta haajuji mon ɗi onon gari udirande fulagu he haajuji mumen he waptuji mumen he gueɗe mumen ta ha aduna foof yiya ɗum to dow ɗum noon serani ko guiɗo Allah o haali ko mbo wi on kawri he moƴƴere nde gandiranta so on battanno nder jiifa hande on keɓanno weltade molanade ko nden weltare taki o Sarif mbo immini men kala ro men gimmi de wonno miɗen jadanno he ceerno Basiru to he kunkosira komin almuɓe makko mbo noddi men saare Alpha nomen gar men balla mbo ñaganade saare Alpha du'a he gambinnaɓe du'a he yimɓe gambinnaɓe du'a ɗum taki mbo rendini men minen fof no men pori foddani men gari ɗo on du'a mbo anniyani e nder saare he nder tundu he nder leydi he haaro lamɗo ro yo Allah okkuɓe ɓuɓtu e barke Cheikh Tidiane e barke waliyaɓe Allah toon to gandiranta ceerno Basiru ino du'oranno ya rabbi zidna uluman ma'rifatan wa fuhuman wilayatallahi hamman shirrin masunin umuma omo wiyannoro jimɗi makko eɓe jaddi Allah jiraake ha ɗaɓɓi fedde amani nde jande maɗa wirnima
ilmun haqiqa faman jangani yeddi serembe renaki haqe allahu darani ko ñoore alma amme yata jama suno dam an gorko hetto wajuji ɓe jennunoɓe waliyaɓe woni jennugol nabi allah woni jennugol rasulallah ɗum noon jaafoɗo jarloɗon ko rasulullahi men gardi ko makko men ɗofti alhamdulillahi rabbil alamin miɗen ñaagui e kala daroɗo télé o e kala jiyoɗo télé o ndesam ceerno am ceerno Basirou omo ɗaɓɓoye safara makko wonko musarambo ɗum sertindini men hanki nde kalnumbo oɗo ina noddanmi mi ara Saare Alpha mbo wi kam ya mbiya kam Sarif mi du'ima to Cheikh Tidiane e Sarif nelaɗo to nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nomo ñaganom toon du'aro dental to Allah okkammi cellal ɗum noon e kala daroɗo télé o min ñaguima kala ɗo joɗiɗa julɗa wabtu Allah o du'ano ceerno Basirou yo Allah okkumo cellal ɓoynambo duuɓi ɗiɗo ha juura wa sallallahu wa sallama ala rasulil karim jafoɗon jarloɗon allahuma amin Allah jaɓu duwa o ɗo kadi noon min andintino meɗen torani kadi tambitiɗo télé on woni Samba Gueladio Mbaalo jooɗiɗo France saabu argol ha ga weeɓani balɗe tati hande meɗen miilo base ga ko dépense mawɗo waɗata ɗum haray ko ɗum fof kanko kadi koye fiyiɗugol pulagu ko ɗum ɗon waɗi ɗum ɗon fof haray meɗen faala noon Saare Alpha naɓe ɓe annduɗa sukan addama ka mum ɓe holla weltare. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mi salmini kala koɗo arɗo ɗo, mi salmini dental ngal fof, dairaji fottuɗi ɗo ɗi fof miɗen salmina ɗum. Diwan go Saydou haali fo sonano ɗum min haala alana kam ɗo ko haaleteno ko fo haalama. Miɗa welti ha to mi wawa haalde, miɗa welti ha to mi haalata ɗo kadi, miɗa welti ha to hadara Allah, sabuna ko Allah noddaɗo, ko Allah wonɗo. ɗum weltare mum addi ha mi wawa haalde. Kono mawɗo amen gotone ɗo Mam Alpha ko mawɗo am ko on mi tottata o yettina konngol ko foti haalde ko. Min kay ko wiide hoɓɓe ɓe bisimilla maɓɓe, kala ko ari ɗo bisimilla mo. Radio Fulɓe bisimilla moɗon. On arino ɗo Rowande, woodi ko lebnomi hen min e Jarga o watti hikka. On hawri ɗo kadi e moƴƴere Allah mawɗe nde fimum famɗani. Pulagu koko yahata tan, wonta ruttorade caggal. Par ce que mi jangino e deftere Mamma Samba Diop murtuɗo, deftere Pulaar o wi so yehi ha wattande jamanu fulɓe fof yitidat kala laamuji koɓe joginoɓe heɓta ɗum ha laaɓa. Nden deftere ko Mamma Samba Diop murtuɗo woni ko windi nde, sanga nde woni France affaire fulɓe. Ɗo kay mi wawa ɗo yajinade no fewiri, no wonno weltare nde no ɓurti, sona ɗum to Pulagu mi yarayno on bangge ton ha to jeeri hisireni en to fof histoire muɗum wonko famumi hen seeɗa. Kono noon ɗum ɗo wona ɗum addi en ɗo. Ko addi en ɗo ko weltanade Allah e nelaɗo mum, e weltanade Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, e weltanade ceerno Basirou Diaw, e weltanade Sarifajo Imamu Ousseine Aga Hassan. Assalamu aleykum julɓe, mi salmini on, mi salmini hoɓɓe ɓe, mi salmini ceerno Sarif o, mi salmini yimɓe makko ɓe ardi ɓe fof, kunkanne naaɓe, mi salmini dental Pulaar ngal, mi salmini ɓe fof caggal salminandu en jetti Allah. Yettode Allah noon so goɗɗo nokkanima o ɓuytay, kono so Allah nokkanima o ɓuytata. Onon noon ko nokkande Allah hawruɗo laawol mawngol, hayso on rewani du laawol, hayso on lamdaki laawol mawngol ne moƴƴi ko abadan badan. Hawrude e o Sarifajo o ɗo e hono nde moƴƴere e almudo ne artire hene du'o
on hawri e ɗum hay mbone wi on hay mbone haalani ne andi kay ko on fulɓe pulaago moɗon nguni selli pulaago sona bonnuɗo hoore mum pulaago bonata pullo ɓe hulata kamɓe so horde gacce sahama ɓe walday ɓe susata gacce ko ɗum woni pullo yo Allah dandu en susuɗo gacce e yo Allah faw en e jaam e barke seeremɓe ɓe barke Makka e Madina e laawol ko arɗon ko laawol ɓural yo Allah ɓeydan en ɓural ngal ya barke Allah barke Fatiha e salal Fatiha barke Makka e Madina salli ala Muhammadu ni yewtere kelɗude e gonga ko wiyete kon hiɗa miijo hiɗa dida kono Allah no didanama ɗum ɗo ko ɗum woni min hawrodiri ɗum ɗo ko yettude Allah haray kala ndaruɗo kadi ko tawi min waɗi nde yewtere koyo toujours ko accutuɗen kon koyen jokku e ɗen teddini toɓɓanteɗo alqurana eɗen teddina kadi jannguɗo ha ɗiggini sabu o yii ɓe wakkilike ɓe waɗi dépense ñameteji defama sadakaji ittama no du'onirede ko ni anduɗen ɓaawo en kontin ko ɗum ɗo woni moƴƴere joni mi acci tun Sirif on waɗana en duwa لتغفر لي وأهلي في تلاقي وأزواجي وأبابي وحزبي ودلابي لدى اليوم القيامي وهدامي وجمعي وسيوهي جميع المسلمين أبوسي بجاه المصطفى سر الوجود جرنا من الله في كل سؤال الله صلاة وسلام على النبي جرنا جاو والي وصحبه في كل حين kala ko pullo huli Allah danda ɗum ɗum enen gandi noon hanki mawɓe men ɓe mbiyanno ko huli gacce suusi ngaccu hanki fulɓe hanki ko huli gacce suusi ngaccu manam huli hersinede suusi laaɓi ɗum woni ngaccu joom mbaɗo woni alhaaliji ha onon kaylo he aduna e yo Allah surrumo kala ɗo wawi wonde Allah ɗe andi soko France o woni yo Allah surrumo soko Amérique o woni yo Allah ɓeydumo o yiɗi ligganade fulagu o yiɗi wallude fulɓe ha ɓe gande o yiɗi ɓamtude fulɓe ha ɓe gande yo Allah ɓamtumo kala ɗo wawi wonde ɓamtidamo e ɓeygure makko hokkamo cellal renamo ko wona cellal hokkamo arkise dandamo ko wona arkise hokkamo duuɓi dandamo ko wona duuɓi hokkamo wawde dandamo wawede yo Allah hokkumo wawrede dandamo wawede e horma nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e horma Fatiha salatul Fatih أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون yo Allah surnena Allah jaɓu duwa musidɓan ko ɗum ɗo min addanno Saare Alpha ɗo miɗo yetta timmomi yaade on fof woni Ablaye Mbaalo Moussa Diallo e Samba Diawo e Aliou Diallo mais yejitani noon dépense ɗo men o woni Samba Gueladio Mbaalo ha France haray meɗen yetta fof meɗe wawno arde ɓe inna ɓe yiɗa télévision haray mi weltaniɓe kamɓe kadi ɓe jaɓuɓe yewtude ko tawata daroɓen heɓay ko janggi hen hara on jarama ko jokkuɗon men kon ko min musidɗo mum Khadijatou Diallo hayra lillahi seykal sarifu ruhani wa bi faydu seydi barhama wa bi faydu seykhu tijani bi rasulillahi Allah gongoji ladde nannami kompami noro coynimi